Roomanko'en suura 17 aya 14 yaaki 12. Kuugal Buluus. Bandiraaɓe am, min e hoore am mi tabbitini onon e ko'e moɗon on ngoodi gikku boɗɗum naa seɗɗa. On keewi andal nden on mbaaway ekkitindiron. Amma bannye nder ɗerewol ngo'ol mi windani on haala cambitka dow goɗɗum fii ngam mi siftorana on ɗum. Mi waɗu non ngam kuugal boɗngal ngal Allah hokkiyam, ngam mi warta kuwano Yeesu Almasiihu nder yimɓe naa Yahudanko'en. Emi huwa kuugal ardiiɗo diina nder waajinki habaru belɗum ɗum Allah, ngam yimɓe naa Yahudanko'en ngarta bo cakkiri ndi Allah jaɓi, ndi Ruuhu Allah wartiri ceniindi. Ngam Yeesu Almasiihu jeyiyam waɗi mantitortomi kuugal ngal kuwanaymi Allah. Mi metata ɗo dow goɗɗum, sey dow kuugal Almasiihu ngal o walliyam ngaɗumi. O walliyam ngam yimɓe naa Yahudanko'en tokka ko Allah wi'i, barka boliiɗe am e kuuɗe kayɗiniiɗe ɗe ngaɗumi, laawol bawɗe Ruuhu Allah. Daga Urshalima mi filake haa yaaki gariiri Ilirikum. Mi waajini habaru belɗum dow Almasiihu e ɗen ɗon bigeeje fuu. Ko woni nder ɓernde am woni, mi waajina habaru belɗum to yimɓe ɓe meeɗaayi nanki habaru Almasiihu, ngam to mi maha dow to goɗɗo fuɗɗi mahuki. Non no ɗum windira, yimɓe ɓe meeɗaayi hokkeeki habaru maako ɓe andaymo, nden ɓen ɗon ɓe meeɗaayi nanki habaru maako ɓe paamay. Ngam kuugal nga'al mi heɓaayi carel warki to mooɗon. Ɗo Bulus e holla Yahudanko'en tokkuɓe Annabi Iisaa wonɓe gariiri Rooma ko waɗi o heɓaayi yaaki to maɓɓe woni kuugal waajinki habaru belɗum to gariije feere-feere ɗe o arti yaaki. Kanjum haɗimo yahiloyki to tokkuɓe Annabi Iisaa gonɓe gariiri Rooma. Bo non no o waɗanime alkawal. Kanjum woni dalila nde Bulus heɓiroyta yaaki to tokkuɓe Annabi Iisaa wonɓe gariiri Rooma, o windani ɓe ɗerewol ngo'ol. Aya 14 yaaki 15 wi'i, amma bannye nder ɗerewol ngo'ol mi windani on haala cambitka dow goɗɗum fii ngam mi siftorana on ɗum. Mi waɗu non ngam kuugal boɗngal ngal Allah hokkiyam. Ɗo e tabbitinana en Bulus e andi tokkuɓe Annabi Iisaa wonɓe gariiri Rooma e ɓe ngoodi andal dow wolde Allah e habaru belɗum naa seɗɗa, haa ma ɓe mbaaway ekkitindirki. Amma fuu e non o windani ɓe ɗerewol ngo'ol ngam o siftorana ɓe dow ko ɓe andi. To naa e siftorki, ɓii Aadama e woodi yejjirre. En jejjitay fii ɗuɗɗum ɗum Allah Joomiraawo yiɗi ngaɗen. Kanjum waɗi hande e ɗum waajina ngam ɗum siftorana en ko Allah yiɗi ngaɗen e no njooɗortoɗen ngam belnanen mo ɓernde. Andal neɗɗo nafataa ɗum to tokkaayi ko Allah wi'ata ɗum nder wolde muɗum. Ngam non bandiraawo am an hettindittoɗo, ɗum waɗoto a woodi andal dow Annabi Iisaa, ko a nana habaru Annabi Iisaa. Amma fuu e non emin siftoranma ɗo, Allah Joomiraawo yiɗaa ngejjita Annabi Iisaa tan woni mo o liloyi nder duuniyaaru ndu'u, ngam o hisna ɓii Aadama fuu daga hakke. Kanjum waɗi hande emin gaajina habaru belɗum ɗum Annabi Iisaa, ngam ɓe nanaayi no nana, ɓe anda Annabi Iisaa woni mo Allah liloyi ngam hisna ɓii Aadama fuu daga hakke e kiita Allah gareeka nyalde darngal. Ngam fuu kooliiɗo Annabi Iisaa kisnoo mo Allah liloyi heɓa yaafuye hakke muɗum e kisnam daga kiita Allah gareeka nyalde darngal e nattuki wuro Allah ko aljanna. Ngam non bandiraawo am, sey kooloɗaa Annabi Iisaa mo Allah liloyi ngam hisnukima daga hakke maaɗa e kiita maako gareeka nyalde darngal, ngam keɓa yaafuye hakke maaɗa e nattuki wuro Allah ko aljanna. Bo non no Allah Joomiraawo e hoore muɗum siriyi. Ngaal kuugal waajinki habaru belɗum ɗum Annabi Iisaa woni kuugal ngal Allah Joomiraawo hokki Bulus. Bo non no re'irde aya 15 yaaki 14 wi'i, mi waɗu non ngam kuugal boɗngal ngal Allah hokkiyam, ngam mi warta kuwano Yeesu Almasiihu nder yimɓe naa Yahudanko'en. Emi huwa kuugal ardiiɗo diina nder waajinki habaru belɗum ɗum Allah, ngam yimɓe naa Yahudanko'en ngarta bo cakkiri ndi Allah jaɓi, ndi Ruuhu Allah wartiri ceniindi. Ngam Yeesu Almasiihu jeyiyam waɗi mantitortomi kuugal ngal kuwanaymi Allah. Mi metata ɗo dow goɗɗum, sey dow kuugal Almasiihu ngal o walliyam ngaɗumi. O walliyam ngam yimɓe naa Yahudanko'en tokka ko Allah wi'i, barka boliiɗe am e kuuɗe kayɗiniiɗe ɗe ngaɗumi, laawol bawɗe Ruuhu Allah. Daga Urshalima mi filake haa yaaki gariiri Ilirikum. Mi waajini habaru belɗum dow Almasiihu e ɗen ɗon bigeeje fuu.
Allah joomiraawo e hoore muɗum wartiri Bulus gaajinoo habaru belɗum to yimɓe naa Yahudanko'en. Non bo Bulus huyri kuugal nga'al nder bawɗe ruuhu Allah. O fuɗɗi daga gariiri Urshalima haa yaaki gariiri Ilirikum. Bo non no nanɗen nder deftere kuuɗe lilaaɓe. Bulus e higoraaɓe kuugal muɗum ngaɗi ka yilaaki leyɗe feere-feere e gariije feere-feere e ngaajina habaru belɗum. Aya 2 yaaki 22 wi'i, ko woni nder ɓernde am woni mi waajina habaru belɗum to yimɓe ɓe meeɗaayi nanki habaru almasiihu, ngam to mi maha dow to goɗɗo fuɗɗi mahuki. Non no ɗum windira, yimɓe ɓe meeɗaayi hokkeeki habaru maako ɓe andaymo, nden ɓenɗon ɓe meeɗaayi nanki habaru maako ɓe paamay. Ngam kuugal nga'al mi heɓaayi carel warki to mooɗon. Ɗo en nani ko woni nder ɓernde Bulus woni o waajina habaru belɗum to yimɓe ɓe meeɗaayi nanki habaru annabi Iisa, ɓe nana ɓe paama, ɓe njaɓa, ɓe koolo annabi Iisa kisnoomo Allah liloyi. Ngam non bandiraawo am an hettindittoɗo, sey njaɓa nder ɓernde maaɗa kooloɗaa annabi Iisa, ngam keɓa yaafuye hakke maaɗa e kisnam daga kiita Allah gareeka nyalde darngal e nattuki wuro Allah waato aljanna, barka imaanu maaɗa dow annabi Iisa.